Woppi rendez-vous o, mi dogi mi ari, te mbiɗa heɓa ko jettornoomi, juste pour yiɗde anndude holko mbiyata kam. Mi ara haa ɗo mbiya kam ko mbiɗo yeeso ma. Yeeso am nani. Adama? Waaw, aɗa alaa ɗo de. Ko an woni ɓinngel am? Nanngiram kam neene ma, min ko mi yaay ma. Yo oya woni min woni yaay ma. Min e yaay ma ko men gootum. Problème mum vraiment ɗum wona raison. Ɗum ɗon no woni problème o. Ah, ɗum fotaani wonde problème o. Sabu sahaaji o waɗat inventé woni haaluuji. Namdo ngo haɗi maade ɗo? Aan woni ko jooɗaaki. Haajuuji tan waay. Miñiraagal am annen mi waawa hokkude on. Miñiraagal am, woto ma wiyam min gelam de. Wiyam Habi. Ko yaay ma de. Min e yaay ma e kañum. Wallaay ko ndeysaan. Minen yaadatno depuis min heɓi 15 ans. Haydara. Jooni an nani hono mbatten? Min mamma wallu ha sehil Baro. O yiɗ ma, ngonda e makko, après mi wallu ma e jaŋde. Ko suudu ma o waali e no njiirumi hakkunde mon ni. Vraiment mi weltiima. Et puis, ko noon.